Vendredi selaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma aljuma hawri ko 6 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 habruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗi mawnude ko toon États-Unis puɗɗoɗen appellunoɗo hono oɗo en président directeur général compagnie assurance ha hannde woni ko yiilede ɗum noon ma en ƴeew kadi holto kamɓe police New York toɓe jarata habruji meɗen international manaw en toon to Sénégal hono kanko Barthélémy Dias poste makko mo gagnino pour wonde député toon to assemblée nationale en wayno ittama hannde ma en ƴeew holko yimɓe laamu ngu kaali hen kadi kamɓe opposition koɓe kaali hen toon to Burkina Faso hono gardiɗo leydi Burkina Faso hono capitaine Ibrahima Traoré kanko hoore makko wiide wono premier ministre mo ɓe ƴeftuno guila e kuddita mabɓe hitande ujunaji 2021 en wayno ko on seekama kadi ko gouvernement mabɓe fo henni ɗum woni titre men ɓurɗi mawniroɗo journal ma en garto desdeji muɗum joni joni. bandiraɓe fuutankoɓe kuuɓal bandiraɓe jowolnaɓe tintino ummorade en to Jowol Sare wuro wajjuɓe ndeni jowol ɗi leƴƴi joyi leñol sosoɓe leñol turenaɓe leñol welenaɓe leñol sisiɓe leñol jagɓe ko ɓen goni laamotoɓe jowol eɓe tintina windere nde kala ha arte Fuuta e kumbaru kala eɓe jiiɗi filde farba mabɓe Farba Hamme Baba Diak mawɗo wuro Jowol ñande 10 lewru 8 janvier e 11 lewru 8 janvier e 12 lewru 8 janvier hitande ujunnaji 2025 ɗo e to wuro meɗen Jowol eɓe bismi fuutankoɓe kala ha arte wowɓe tawtorede so Farba ene fiile ma mawɗo wuro ene fiile e nder Fuuta e kumbaru ha arte cuuɗi meɗen Jowol ko fina tawa tawde ene moƴƴi ha nani ɗum yeebe yo geno hokku en hawrude hen. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon donc siftinɗon tan hannde ko aljuma 6 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 habruji moɗon habruji men puɗɗiɗen ko toon to New York donc ñande 4 lewru décembre ɗum noon ko ma won balɗe ɗiɗi joni toon to New York Brian Thompson ko kanko woni PDG compagnie assurance biyeteɗo United Healthcare no waranoma toon to New York police mabɓe ɓe goni ko yiilade oɗo tuumaɗo ko kañum waɗi kanko oɗo en président directeur oɗo compagnie hono Brian Thompson ɗum noon wayno jiiluji mabɓe hannde fof ɓe paati koko fati e gueɗe technologie e kadi e ɗum e article no windirani hono kanko gardinaɗo police mo New York oɗo sa joni puɗɗiɗo ligguey muɗum tan wonani hay jonti ɗiɗi ene wayno kañum hoore mum ko neɗɗo karalla ko fati technologie e kañum hoorumum kadi ene wayno oɗo sa joni wiɓe maɓe kutoro gueɗe kewɗe taw ko gueɗe technologie ɗe ganduɗa en mbawi wallude ɗum noon en kanko maire mo New York o hono Eric Adam o wi wonde ko kala ko yiyete New York joni ko fati technologie surtout fati caméra ji mbaɗaɗi toon ɗi caméra ji kadi puɗɗaɗi surtout yenno caggal nde bonande wannode 11 septembre hitande ujunnaji 2 ɗum noon ko nde New York yana toon nde ene wayno ko gillen kamɓe New York maire uji goni toon fof nen puɗɗi wadde caméra ji surtout kanko Eric Adam ko ari ko e wiide makko oɗo en ko kañum woni baɗɗo kala ko technologie ko yiyete toon to New York ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha ɓe mbi wonde ko kamɓe police New York ɓe jiiti sakkos makko mo wakkino kanko oɗo tuumaɗo kañum felli e wiide mabɓe ɓe goni koye ƴewde kake gonɗe e sakkos e ƴewte kadi ko kanko hoore makko holko woni carte makko d'identité e wiide mabɓe ɓe keeɓi déjà kala ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe ko fate tuuse makko ɗum noon ko salif ko mbiyete ADN ko fate peɗeli makko ɗo memno guila e téléphone aji ɗi téléphone makko camirɗomo ha e butillaji ɗi o memno ɗum noon ne wayno ko hawnaki ɓayta ɓe ganda holto woni e wiide mabɓe kadi kanko mawɗo police mo New York o ne wayno ko kanko oɗo en tuumaɗo ko kañum felli yalti oɗo sa joni diwan New York kono eɓe continue wallodirde e FBI pour ƴewde holto woni donc ɓoyataɓe nanggam
hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump ene wayno kadi o ari hande to NBC News ɗum noon ko ngol ɗo woni laawol makko gadduno laarde toon to NBC News caggal kadi nde o gagni wonde président ɗum noon ene wayno ko gargol makko toon kadi ko kanko hoore ma o namdirano koko fate mo suuɓi yo won ministre défense biyeteɗo Peter Hegseth e wiide makko kanko Donald Trump e wiide ko Peter Hegseth ko suka kadi ko neɗɗo jiɗɗo arme no feewi kadi ko neɗɗo baɗɗo gueɗe kewɗe guila e jangde muɗum ha e gueɗe ɗi ganduɗa ɗo waɗi ɗum noon e wiide makko kadi ene wayno ko kanko hoore makko ma wawa wallude Peter Hegseth beele ne waɗe confirmation e kadi komo continue hande sipportude ɗum siftinde on tan e wayno ko Peter Hegseth e nder konguɗi ɗi haali hanki sibabude caɗele ñande fof jaltoje ɗe tant que Donald Trump ne continue sipportude ɗum kañum jogorani oppude wiide wonde ko natti wonde candidat donc e caɗele makko kalate ɗo sa joni ko gueɗe ɗe wadduno e oɗo debbo mo ganduɗa en kadi o signodiri ɗum kayitaji oto debbo ko woni hakkude mabɓe kono noon ene wayno ko secret ji mabɓe fof nan puɗɗo yaltude Sadio kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habruji men international guiɗo ɓen ko toon to Sénégal tumnade kadi habruji gomriɗi toon to Sénégal hono kanko Barthélémy Dias ene wayno ko hande o ɓorama e poste makko wonde député pour assemblée mabɓe national ɗum noon siftinde on toon kanko Barthélémy ko kanko woni gardiɗo fedde wiyetende Sam Sakkadou ɗum noon kadi ko fedde opposition e kanko kadi ene wayno gañinoma jonɗe tati toon to assemblée mabɓe national kono e caggal nde ɓe jooɗi hande toon to assemblée national ene wayno ko kanko El Hadji Malick o yaltini kayiɗo wi wonde ko tumnade kadi e ko ɗaɓɓande umminde toon to ministre de justice mabɓe ministre de justice mo Sénégal biyeteɗo Ousmane Diane kañum nde waɗi ɗaɓɓande addi ɗum to assemblée nationale wiide wonde ko kanko Barthélémy Dias procédure no foti waɗede makko pour itte ɗum noon ko tumnade e article no mbiyata ko 56 constitution Sénégal mbiɗo wonde ko kala député baɗɗo ko boni taw ñawore fawa e muɗum koko toñi foti sekede e liste yimɓe député ji assemblée nationale ɗum noon kanko ministre o haali ɗum e ha hande kadi koɓe précise wi wonde ko holko woni sababu muɗum ene wayni ko kanko Barthélémy Dias o condamnoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi pour gueɗe ɗe ganduɗa en pour yo yoɓe ko kaso duuɓi ɗiɗi taw hen lebbi jeegom ko kaso ferme e ɗum noon e wayno kadi oɗon condamnation kadi ene wayno ko kamɓe cour suprême mo Sénégal ɓe confirme ɗum e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati Barthélémy Dias noon ene wayno ko takkano oɗon saaha ko won neɗɗo goto baraɗo ane wiye Ndiaga Diouf kañum wuro mum ko ene wayno ko kuural felliraɗo hitande ujunnaji 11 toon to yeeso mairie maire mo Sacré taw kanko hoore mum ko kanko dirigeanno ɗum e oɗon saaha Barthélémy Dias kañum hoore mum nde nani kaɗon haala nda ene wayno kañum hoore mum wonno ko toon to mairie Dakar kanko woni maire Dakar e kadi wonno ko gueɗe partuɗe en coupe d'Afrique des nations hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom e kono ene wayno ko érection makko wi ɗum ɗo ko gueɗe sukaɓe ko wawi wonde fof ko kanko Amadou Ba e tumnade kadi konguɗi ɗi o ƴefti kanko Amadou Ba kadi ko député coalition kadi en wayni ko kanko hoore makko ko ancien premier ministre mo Macky Sall o wi wonde ko hawni hen holko woni sababu eɓe goppa Barthélémy Dias wona candidat e élection ngaji législative taw kañum tawi ɓe gandi kañum hoore mum ko condamnaɗo guille décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati so tawi ko ɗum ko gonga o fotani wonde kanko hoore makko candidat no biyeteɗo Moussa Sarr kañum hoore mum ene wayno ko cuɓaɗo toon to Podor o wi ɗum ɗo ko hunde ko toñanke pourquoi ɓe ɗella neɗɗo waɗa campagne muɗum kadi suuɓe taw ko leydi Sénégal naaɓe ko Sénégal naaɓe cuɓi ɗum caggal muɗum ɓe gara ɓe mbiya ɓe ceeba donc hono biyeteɗo Abdoul Mbow kañum hoore mum ko jeeyaɗo coalition takku wallu ko Macky Sall mo arduno wi wonde ɗum ɗo henne ko toñanke e ɗum ɗo o wi wonde kanko Abdou Mbow kanko hoore makko mo uddidde ñawore wonde toon to tribunal uji ko ɗum ɗo henne ko ene wayno ko wona gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Barthélémy Dias poste makko pour député tournade kadi e konguɗi jaltuɗi walla e décision mo assemblée mabɓe national ƴefti gardugol kanko ko El Hadji Malick hande toon to Sénégal e tumnade habaruji bindirade toon to Sénégal biyeteɗo Habibou Timbo ɗum noon ko kanko woni maire wuuro wiyetego Seme région Matam ko nangaɗo ɗo sa joni kadi hande ɗo yarate o monno toon to Dakar o nanguira noon so tumnade article o ko no haalir ni won kalfinnoɗomo biyeteɗo Demba Boubou kañum hoore mum sanguinoma won ko yo ren kaake muɗum ɗum noon en jeeya ɗeɗon kaake koɗande en jogui hen villa goto gonnoɗo toon to Hans Maris
ɗum noon ne wayno ko kanko mertimbo halfino ɗum noon kono caggal nde oɗon sanki kanko Demba Boubou nde o sanki nde ɓe en wayno ko famille makko wullitima wi wonde ko kanko kalfinnaɗo ɗeɗon kayko en wayno o haalnani ɗumen kala ko on halfinnomo ɗum waɗi ɓen jeehi portumi plainte wiyenne takkimo mbi wonde ko won gueɗe ɗe o jaɓani haaltude taw ko jinnaɗo men walla oɗo mayɗo biyeteɗo Demba Boubou jeeyi ɗum gueɗe ɗe koɓe takkimo ken abbay 3 millions francs CFA ko wawi wonde fof kanko maire Habibou Toumbo en wayno oɗo Sadio nomon nangga nde o nangga nde kadi o nanguita koye neɗɗo goɗɗo biyeteɗo Aissatou Gaydou kañum waɗum ko kañum gérano compte uji banque hono kanko Demba Boubou donc kamɓe ɗiɗi ɓe fof ɓe takka wonde ko wonko ɓe kalfinnono ɓe ndewnani ɗum lawol ɗum noon kadi ko ɗum waɗi famille Demba Boubou cankiɗo ɗum waɗi portiɓe plainte habaruji men international cekkitorten ko toon to Burkina Faso e nder communiqué jaltuɗo hannde e télévision Burkina Faso hono kanko capitaine Ibrahima Traoré ɗum noon ko kanko woni gardiɗo laamu militaire transition gongo toon to Burkina Faso hono premier ministre Burkina Faso liggey mo joguino henne dartinama ɗum noon sekama liggey muɗum e kadi ene wayno gouvernement mo ardino on gouvernement fof ene wayno ko samminama ɗum noon ko konngol ummade makko kanko Ibrahima Traoré donc ene wayno ko gila hitande ujunaji ɗiɗi nogas ɗiɗi nde ɓe mbaɗi coup d'état toon to Burkina Faso e gardugol kanko Traoré capitaine Ibrahima Traoré ko nden ɓe nomi oɗo henne yo won premier ministre kanko biyeteɗo Apollinaire Kilem Tambela ko nden guilden o woni ko premier ministre ene wayno ko caggal muɗum gouvernement ji hakke tati o canjam ko ɗum fof ko kanko ardino ɗum holko woni sababu noon omo seeke toon to Wagadugu en ko haalte médias sociaux mbi koye lewru octobre ɓe non ɗum ɗum mbi wonde ko kanko premier ministre o wawino yennude sernaɓe traditionnel uji kewɓi wonɓe toon to Burkina Faso e ɗum noon e ɓeɗon kadi tawno kutoro gueɗe ɗi ganduɗa patuɗe fétiche aji guila e lohi en ha e safuruji ɓaleɗe habde ko fate terroriste wat boniyankoɓe kanko premier ministre on Apollinaire o wi wonde ko ɗum ɗon ko hunde fonde dartinede saabu habde terroriste ko il faut ko hutere gueɗe patuɗe science ko ɗum wawi wallude leydi ndi donc caggal ka ɗon haala hono kamɓe ɓeɗo henne sernaɓe ɓe ganduɗa en o huccitinoma ɗiɗo jeni kañumen koyen koko mettini hen sibabude ɓeɗo kañumen mettere ndi jogui nde taw oɗon saaha kadi kanko hoore makko woni toon to Russie ɗum koye mois d' octobre e wano Ibrahima Traoré forcément yo artu yo wawa huccide ɓeɗo mawɓe o yafno haalluji bonɗi ɗe o haalno mumen hawnayi ko ɗum woni sababu laamu makko sammina oɗo ñalawma aljuma 6 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sar ko ɗi habaruji jogan noon hannde oɗo ñalawma aljuma 6 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi en mbaali jaam ha jaam kadi on jarama ko musidɗo moon Amadou Touré halduno e mon